E o zaman ɗo, berɓe wuuri duɓen ɗen ɓen fow, kanko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, o suɓii en, o waɗi en julɓe, hiɗen yetti Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Haray si wi'e ɗum ɗon, hiɗen yetta Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ko okkori en o neema ɗo, neema ɓuttu. O neema mo wonɗen ɗo, tawa goɗɗo e me'en waaway yaltude ka mu'um, ara ka maakiti, waawa hootude, waawa yawde ka juulirde, waawa hootude. Ɗum ɗo ko neema moolanaaɗo mo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala waɗani en. Ko waɗi non no woodi hannde e leyɗe ɗuuɗuɗe ɗe tawata si tawii goɗɗo faalaama yaltude ka mu'um, o heɓataa no o yaltira, sabu ko woni kon ɗin peyji ɗon, haray gereeji no e majji maa ko nantata e sifa ɗum ɗon. E yetti Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yettoore nde alaa ka nde fuɗɗi, nde alaa ka nde haaɗi, ko o waɗani en o neema ɓuttuɗo, tawa goɗɗo waaway jinndude, waaway yaltude ka mum, waaway yawde ka juulirde, waaway yawde ka radiyooji, waaway yawde nokkureeji ɗin. Haray e yetti Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala nde moƴƴere nde o moƴƴi e me'en ɗo. Haray en du'anike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nde Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala faalanano en moƴƴereeji ɗuuɗuɗi, ɗi alaa kadi fuɗɗi, ɗi alaa kadi haaɗi. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala nelno e me'en Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mo hiɗen ñentina. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi'i ka Alqur'an, "Wa in tuti'uhu tahtadu," si tawii on ɗoftike Nelaaɗo on feeway. Haray no jeyaa e peewal ngal ɗoftagol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, teddina Nelaaɗo on, ñentina Nelaaɗo on ka golleeji, haray ko ɗum woni, "Wa in tuti'uhu tahtadu." Haray kadi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no wi'i, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah." An Nelaaɗo wi'u, wi'an julɓe ɓen, si tawii hawri onon julɓe ɓen hiɗon yiɗi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ɗoftee lan min Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni," ɗoftee lan, jokkon mi, iwtiron ɓaawo an, ñentinon mi min Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama ka golleeji. Haray Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi'i kadi e Suratu Nisa, "Wa man yuti'i rasula faqad ata'a Allah." Kala on ɗoftiiɗo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama, haray o ɗoftike Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Haray eɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo Allah arsiku en ɗoftagol Nelaaɗo e ñentingol Nelaaɗo ka golleeji me'en. Haray ɗum ɗon ko huunde ɓurnde moƴƴunde nde tawata moƴƴinanay en golleeji men ɗi, moƴƴinana en diina men kan. Haray si wi'e ɗum ɗon yewtere men nden hannde hinde yiilo hakkunde laaɓal. Ko waɗi non julɗo on himo haani anndude e kaa ɗoo diina no yamiri julɗo on laaɓugol ka ɓanndu makko e laɓɓingol nokkuureeji ka on tigi woni ɗon, ko ɗum ɗon waawata yiltude moƴƴereeji ɗuuɗuɗi e makko, ko ɗum woni waawata yiltude cellal makko ngal, waawata kan artirde cellal makko ngal, waawata tabintinde kan cellal makko ngal, waawa yiltude nawnaareeji ɗuuɗuɗi ɗi tawata no waawaynoo fewtude e on tigi. Ɗum ɗon non laaɓal ngal ko taway ngal hino yewtaa ka Alqur'an, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam no yewti fii laaɓal ngal, haray hiɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo o okku en laaɓugol. Haray non, laaɓal aranal ngal tawata julɗo on hino haani e kippude fii mum, haray ko laaɓugol ɓernde on tigi nden, kanko julɗo on, o laɓɓina ɓernde makko nden, ɓernde makko nden wona ɓernde moƴƴunde, ɓernde labaande, tawa kala julɗo golliduɗo e maa an o julɗo ɗo, on tigi wi'e, "E, moodi mi gollidii ɗo e goɗɗo, moodi oo ɗo ko julɗo." Kono si tawii hawri a wonii julɗo, kono kala golliduɗo e maa inni, "E, moodi oo ɗo, sitta si min gollidaano. Oo ɗo haray, oo mo mi gollidi ɗo, oo ɗo wanaa julɗo, oo ɗo wanaa julɗo few." Haray ɗum ɗon moƴƴaali. No jeyaa e moƴƴingol ɓernde mum nden, accugol kala ko harmi. Ɗum ɗon, si tawii hawri on tigi o accii harmuɗi ɗin, o accii piiji boneeji ɗin, haray o laɓɓinii ɓernde makko nden, o laɓɓinii terɗe makko ɗen. Haray non, ɗum ɗon haray neɗɗo fow no haani laɓɓinde e ɓernde makko nden, o laɓɓina golleeji makko ɗin. Laɓɓingol ɓernde mum nden, laɓɓina golleeji mum ɗin, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴande julɗo on e golleeji ɗin fof. O laɓɓina Allah, hara o rewidaali Allah e goɗɗo. O rewidaali Allah e goɗɗo, o fonndaali Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e goɗɗo goo. O laɓɓinana Allah diina kan, o gollana Allah, o yangano Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ka banngal diina. O golla golleeji ɗi tawata ɗin ɗon ɗi laɓɓinay ɓernde makko nden, ɗi laɓɓina terɗe makko ɗen. Haray no jeyaa e laaɓal ngal tawata julɗo on hino ɗaɓɓiraa ka laaɓal ɓanndu, haray no ɗaɓɓiraa janngugol du'aaji, adkaaru sabahi wal masa e adkaarji ɗin fow du'aaji haanaaɗi janngeede. Siɗa yaltude ka suudu ma, du'aaji haanaaɗi janngeede, si tawi hawri hiɗa waalaade, du'aaji haanaaɗi janngeede, si tawi hawri hiɗa naatude hurgo, du'aaji haanaaɗi janngeede, si tawi hiɗa naatude ka maakiti, janngugol du'aaji haanaaɗi janngeede ɗin, ɗum ɗon hino wallitoo on tigi e laaɓal ngal. Ko waɗi noon Nelaaɗo me'en Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñande goy ɓe tooli sahaabaajo goo ari inni Nelaaɗo, no woodi woɓɓe ɗaanotooɓe jemma on foppa haa weeta few, haa weeta few, hara ɓe immaaki ɓe juuli jemma, ɓe immaaki ɓe juuli subaka on. Haray Nelaaɗo maaki, haray ɓen ɗon, "Dhaka shaytanu bala fi udhunayhi." Haray non on ɗon ko seytaane soofii ka noppi makko, soofii e makko. Haray non ɗum ɗon hino jeyaa e tuundi ndi tawata goɗɗo no tuuna hara o anndaali. Tuundi nder ndeeji, tuundi ɓanndu ɗi tawata on tigi o anndaali. Si tawii seytaane soofii e makko, tuuninii mo, haray ɗum ɗon wonanii on ɗon julɗo bone moolanaaɗo. Ko ɗum waɗi julɗo on himo haani du'aaji, de du'aaji ɗi tawata ɗin ɗon du'aaji so du'i keɗi, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hiway mo e seytaane. On tigi o wakkilo kadi immagol juula jemma, e immagol juula waktuuji ɗi wona subaka, hara o ɗaanaaki jemmaaje ɗen fow, o wakkilo, o kippano ɓernde makko nden, ndo nde laaɓira ka diina gollugol golleeji moƴƴuɗi, golleeji labaaɗi. Haray siiwe ɗum ɗon, haray, laaɓugol ɓanndu, nadafatul badan. Haray Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no wi'i ka Alqur'an, "يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوه، يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد من الغائط أو لامستم النساء." Haray Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala jippini oɗo Alqur'ana e aya ɗimmon kadi, "يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق، إلى آخر الآية." No haa ka aya on sakkiti ɗon, haray ɗum ɗo no holli wonde manna julɗo on, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no yamiri mo lootagol. Eɗen anndi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no farli e julɗo on lootagol lonngal. Si tawi o faalaama juulude, tawi himo wondi e janaaba, haray hino waɗɗii mo lootagol lonngal. No waɗi non ngal ɗo lonngal, haray si tawi goɗɗo o yiidi e sonnaajo, o waɗi renndiigu, si tawi ko ɓeyngu makko o, si tawi hawri o waɗu jeenoowo, haray hino waɗɗii mo lootagol lonngal. Si tawi hawri ko ɓeyngu makko kaka daganii mo, si tawi wanaa e ɓeyngu makko kaka harmani mo, kaka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala harmini mo, harminani mo. Si tawi ko o julɗo, haray, himo waɗɗinaa e makko focceede, ma si tawi non o foccaaka aduna ɗo, ma waɗaaka hay huunde, yo sabbo loyru ndun laakhara, haray ko ndun ɗon ɓuri mawnude e ɓuri tiiɗude. Kono haray toujours kanko julɗo on, si tawi hawri, o heɓi janaaba, o heɓi janaaba, haray no waɗɗii mo lootagol laɓɓina ɓanndu makko ndun fow. Ko ɗum waɗi, si tawi hawri goɗɗo jombay, haray himo haana yewteede ɗum ɗo, o anndine wonde manna on tigi o loototo lonngal. Si tawi kadi sonnaajo hino jombineede, mawɓe makko ɓen hino haani mo joɗɗinde, yewta mo ko honno lonngal lootortee, ɓe anndina mo wonde manna si tawi hawri goɗɗo o heɓi janaaba, haray hino waɗɗii mo lootagol. Waɗɗagol lootagol ngol non hino tenta si tawi hawri waktu juulugol yoni, haray no waɗɗii on tigi on heɓuɗo on janaaba ɗon lootagol laɓɓina ɓanndu ndun fow. Haray non ɗum ɗo ko Lislaamu on yewti fii ɗum ɗo, fii no ɓanndu on tigi ndun ndu laaɓira, hara on tigi o wonaali tuunuɗo. Haray no hersinanii julɗo, maa ɗum moƴƴanaa julɗo, nde julɗo on finata bimbi, o yalta hara o gosaaki. Maa o fina bimbi, o yaltida e tuundi, tawa o laaɓaa, tawa kala ka o yehi, o lorray julɓe ɓen. Kala mo o yewtidi e konngol, si tawi hawri o yewtidi e goɗɗo, tawa e hunnduko makko kon no luuɓi, ko tawata o lorray kala julɗo mo o woni e yewtidude, haray ɗum ɗo ko huunde nde tawata no lunndi shari'a on. Ko waɗi non Nelaaɗo me'en Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam no maaki, "لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل صلاة." Haray Nelaaɗo maaki, sinno wanaano yo mi tampin julɓe ɓen, yo mi tampin umma maɓɓe, julɓe ɓen, mi yamirayno ɓe gosagol kala julde. Julɗe farillaaji ɗin ko ɗi jowi. Si tawi goɗɗo gosike laabi jowi e nder ñallal ngal, haray on tigi o waawi heɓude laaɓugol hunnduko kon. A laaɓugol hunduko kon, si tawi hawri goɗɗo gosike laabi joyi. Si tawi goɗɗo heɓaali feere gosagol laabi joyi, bete yo on tigi heɓu gosagol sino waalaade, maa ɗum on tigi heɓa gosagol si tawi hawri on tigi o immike. Ɗum ɗo no jeyaa e laaɓal ngal tawata ngal neɗɗo on hino haani ɓurude toppitagol ngol. Haray no jeyaa kadi ko bonnata ñiiƴe, no jeyaa ko ɓuri mawnude ko bonnata ñiiƴe goɗɗo, ñaamugol haa gayna waaloo hara gosaaki. Fii honɗum? Ñaameteeji ɗin, tentinen no maafe haakooji ɗin, woni ko haako bantara, woni ko haako kute, maafe haakooji ɗin ɗi fow majji. Si on tigi ñaami ko ɓuri e heewde kon, yahay ɓisoyoo hakkunde ñiiƴe ɗen. Si tawii ñaameteeji, kala ko on tigi ñaami, yehii ɓisoyike ka ñiiƴe, on tigi o waalike, o gosaaki, haray ko ɓuri heewde kon ɗin microbeji ɗon, ɗin ñaameteeji ko ñaami ɗon wontay microbe jasa ñiiƴe ɗen. Ko ɗum waɗi gooto fow gooto himo haani tindinde ɓeynguure makko nden gosagol si tawii hawri on tigi o ñaami. Kala nde on tigi ñaami, on tigi o gosoo. Tentinii en non gosagol ngol si tawii hawri on tigi no waalaade. Si tawii hawri goɗɗo hirtike, o ari waalagol, haray ɗon himo haani gosaade moƴƴa. Fii honɗum? Fii wata o waalo tawa ñaameteeji buy no sokki ka hakkunde ñiiƴe, jasa ñiiƴe ɗen. On tigi e nder seeɗa tun, o heɓa problème ñiiƴe, tawa ñiiƴe makko ɗen fow ɗe jasike, tawa ñiiƴe makko ɗen fow hiɗe jogii ella. Haray kadi gosagol ngol si waalo e gosagol ngol si on tigi o immike ɓurtay laɓɓinde hunduko julɗo on. Haray ɓurtay laɓɓinde hunduko julɗo on. Ko waɗi non gosotooɗo si immike tun, tawa gosataako si no waalaade, o fotataa laaɓugol hunduko e gosotooɗo si no waalaade, e gosoo si tawi hawri hino immaade. Ko ɗum waɗi gooto fow gooto tawa ko jom ɓeynguure, himo haani yamirde ɓeynguure makko nden nde hiɓe waaloo yo ɓe goso, fii honɗum? Protésugol ñiiƴe maɓɓe ɗen, hara ñiiƴe maɓɓe ɗen yaawataa bonude, yaawataa jasaade, yaawataa heɓude problèmeji. Ɗum ɗon non haray ɗee ɗoo, ɗum ɗon fow ko hadiiseeje ɗe tawata Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yewti, hino yamiri fii gosagol e fii lootagol. No yewtirɗen non, lootagol ngol kadi, si tawi hawri on tigi o heɓi janaaba, hino waɗɗii mo lootagol. Si tawi kadi hawri goɗɗo naati Lislaam, hara hawri, hari nun na o julɗo naati ka Lislaam, haray on ɗon kadi hino waɗɗii mo lootagol, sabu ko o woni e naatude kon ka Lislaam. Ko waɗi non neɗɗo mo wanaa julɗo, nde wonnoo on tigi o waɗay piiji ɗin fow, wonde hara o loototaako Lislaam on, hari on tigi o anndaano mo wonde manna, hay si tawi hawri goɗɗo, on tigi o heɓi janaaba ko yo looto, maa ko nantata e sifa ɗum ɗon, keefeero anndaa ɗum, mo wanaa julɗo anndaa ɗum. Haray non si tawi hawri on tigi o naatay ka Lislaam, haray hino yamiraa yo on tigi o looto fii yo on tigi laaɓu, si on tigi o naata ka Lislaam. Haray si iwee ɗum ɗon, si tawii sonnaajo yi'ii ella lewru, si tawii lewru ndu, ella lewru on taƴii, haray hino waɗɗii mo lootagol. Ko ɗum waɗi Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala wi'i ka Alqur'aan, Suuratul Baqara, "ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله." Allah Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala yamiri sonnaaɓe ɓen, si tawii hawri ella maɓɓe lewru on taƴii, yo ɓe looto. Haray non lootagol sonnaajo on himo yamiraa yo looto. Kono si tawii waktu juulugol yonii, haray no waɗɗina e hoore makko kanko sonnaajo on leetinɗo lootagol on, haray hino waɗɗina e makko si tawii leer juulugol ngol yonii, haray hino waɗɗii mo lootagol ngol. Ko waɗi non naa yo on tigi nennu waktu on, maa ɗum on tigi o ndaara fii o lootaaki, haray o juulataa, on tigi o nenna lootagol ngol. Ko ɗum waɗi si tawii hawri sonnaajo yi'ii ella lewru, tawi hawri taƴi no ɗum ɗon iwiri ella lewru on, haray hino waɗɗii mo yeccagol tinnoo o lootoo fii yo o wondu e laaɓal ngal tawata ngal laaɓal ɗum himo waawi ngal juulirde, himo waawi ngal wanngoraade ka suudu Kaaba, himo waawi kadi yaltude o yaha ka o faala, o arta ka o faala, tawa barngol alaa e makko, on tigi o kippa fii laaɓal ngal. Haray si wi'ee ɗum ɗon, si tawi sonnaajo kadi o dañii boobo, maanaa o dañii boobo, haray hino waɗɗii mo kadi lootagol. Si tawii hawrii ella ko jokkitata batte jibingol kon, ƴiiƴan jokkitayɗan batte jibingol kon, si ɗum ɗon taƴii, haray hino waɗɗii mo kanko sonnaajo on lootagol lonngal. Si tawii non waktu yonii, hara on tigi no e laaɓa, on tigi hara o laaɓino e ella on, haray ɗon hino waɗɗimo lootagol ngal longal ɗon fii yo o waaw juulude. Ɗum ɗo fof haray ko fii honɗum? Ɗum ɗo ko laaɓal ngal tawata lislaamu on no yewti fii ma an julɗo on wata wonu tuunuɗo hakkunde yimɓe ɓen, mo tawata hiɗa jogii barngol, ngol tawata ngol barngol ɗon hakkunde yimɓe ɓen hingol añini. Ma ɗum hakkunde ma an e mo wonduɗa ka suudu ma, si tawi sonnaajo no jomba haray mo wondi e moodi makko, si tawi kadi gorko no jombi haray himo wondi e ɓeyngu makko, haray kanko gorko on himo haani lootaade kala nde o tawi ɓandu makko ndun ndu heɓi sansugol bargol, ko waɗi non gorko e woɓɓe ɓen haray ko ma looto ñande o laabi ɗiɗi, fii yo ɓe tabintin laaɓal maɓɓe ngal. No woodi woɓɓe goo kadi ɓe tawata ko worɓe ɓe tawata si ɓe lootike e ñallal ngal nde wootere, waaway réservude e ɓandu maɓɓe ndun ndu tawata ɓe heɓata barngol iwayngol e ɓandu maɓɓe ndun. Ko wano non kadi sonnaajo, himo haani lootoraade non, no woodi sonnaaɓe goo tawata si on tigi lootike nde wootere yonay, no woodi woɓɓe goo ɓe tawata nde wootere yonata e nder 24 heures on, tawa ko ma on tigi o looto laabi ɗiɗi, ma on tigi o looto laabi tati, fii yo o réserve ɓandu makko ndun hara hindu laaɓi. Ko honɗum faalaɗen yewtude ɗo, wonde manna lislaamu on no yewti fii laaɓal, an julɗo on wanaa ya a weddito fii ɗum ɗon. An julɗo on wanaa ya a weddito fii laaɓal ngal Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala tawata yewti fii mum, tawata Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam yewti fii mum, tawata sahaaba ɓe golliriino laaɓal ngal, haray an neɗɗo julɗo on hiɗa haani tinnaade wakkiloo jemma e ñalorma, si tawi hawri a heɓi goɗɗum ko lootante ma ko nantata e sifa ɗum ɗon, lootagol fii réservugol ɓandu ma ndun, e barngol ɓandu ma ndun, e ko nantata e sifa ɗum ɗon, haray on tigi hino haani wakkilaade, on tigi o tinno o looto fii yo kanko julɗo on, yo o wonu kala ka o woni himo looti. Haray ko wano non kadi, julɗo on, hiɗen anndi si tawi hawri goɗɗo heɓi ko yahante e gootel e piiji ɗin ɗiɗi, hurgooji ɗin ɗiɗi, haray on tigi no haani ƴettude kadi laaɓal timmungal. On tigi yo jokkintina ndiyan, wanaa yo julɗo on wonu yahayɗo e hurgo tawa on tigi o naɓorta ndiyan. Maa ɗum hara on tigi ko duhiiɗo, hara ko gorko, o ndaara fii haray hino newaniimo daragol maa goɗɗum goo, on tigi o golla golle ɗen, o ronka jokkintinde ndiyan, maa ko nantata e sifa ɗum ɗon. Hara julɗo on hino yamiraa jokkintingol ndiyan e ɓandu makko ndun. Haray Nelaaɗo o sallallahu alaihi wa sallam, hadiseeje buy no ari ɗe en waawataa kontude ɗo, kamɓe Nelaaɗo o sallallahu alaihi wa sallam, kaɓe hadiseeje kaɓe jokkintinayno ndiyan, kaɓe yamiri si tawi hawri goɗɗo yahay hurgooji ɗin ɗiɗi, on tigi jokkintin ndiyan, haray jokkintingol ndiyan ɗan fii laaɓugol on tigi on. Haray ɗum ɗon hino yamira. Haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe rewno e qabru gooto, ɓe inni, "Wa innahuma la yu'adhaban, wa ma yu'adhabani fi kabir." Haray kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe rewno e qabru, tawi ɓe wondi e sahaaba ɓen, ɓe rewi e qabru, ɓe inni, "Ɓee ɗoo yimɓe ɗiɗo no ɗoo, ɓee ɗoo no letteede. Ɓee ɗoo no yimɓe ɗiɗo, gooto e maɓɓe on hari so yehi hurgo o laɓɓintintaako. So yehi hurgo tosooko o jokkintintaa ndiyan." Ko wanno si tawi hawri goɗɗo yehi hurgo tosooko o jokkintinaali ndiyan, haray no waawi saakitaade e makko ko naɓi hurgo kon, tosooko kon no waawi saakitaade e makko, tuunina mo. Haray kadi ɗum ɗon batte, ɗum ɗon no heddi e ɓandu makko ndun. Haray julɗo on non, annden si ɗen yewtude ko fii julɗo on wonɗen e yewtude. Haray no woodi si tawi julɓe buy wonɓe e ndaarude ɓe wanaa julɓe ɓen. Ɓe ndaara no ɓen ɓe wanaa julɓe ɗon woni e warrude non, ɓen ɗon kamɓe kadi ɓe warra non. Haray an julɗo on wanaa ya a ndaaru ɓe wanaa julɓe ɓen no ɓe woni e warrude non, warra non an julɗo on. Haray an julɗo on hiɗa yamiraa ƴettugol ndiyan, hiɗa yamiraa kadi sa yehi ka hurgo wakkilagol hara hay huunde wiccitaali ma. An kaade ka si tawi hawri goɗɗum wiccitiima, jokkintingol ndiyan laɓɓina ɗum ɗon haa ɗum laaɓa, hara ɓandu maa ndun no laaɓi, conci maa ɗin hino laaɓi. Haray ɗum ɗo ko lislaamu yamiri en ɗum ɗo. Ko diina kay yamiri en fii ngal ɗo laaɓal, haray kala julɗo yo o tinno, o eto ɓandu makko ndun laaɓa, e conci makko ɗin ɗi laaɓa, kala kadi ka on tigi woni, tawa ko o neɗɗo laaɓuɗo. Haray no jeyaa e laaɓal ngal tawata jamaa on no haani tinnaade fii mu'um moƴƴa, wakkiloo fii mu'um moƴƴa. Ko waɗi non ko huunde ɓurnde moƴƴude haray laaɓugol hurgooji ɗin. Ko waɗi non, nii nii ka wonɗo ko fewndo ndiyan, haray sonsoliiji ɗin ko ɗi iwata, iwugol sonsoliiji ɗin ka hurgooji ɗi iwata. Si ɗi iwi ka hurgooji, ko ɗon ɗi saakitoto, ɗi naada nawnaareeji e galleeji ɗin. Sonsoliiji ɗin ka hurgooji ɗi iwata, si ɗi iwi ka hurgooji, ɗi ŋata yimɓe ɓen, mo ɗi ŋati wo, ɗi naada poson e makko, ɗi naada poson e makko, haray non ɗum ɗon galle be galle. Kala galle hino haani okkipaade, ɓe ɗaɓɓa seltops ko pompirte kon, ɓe pompa hurgooji ɗin moƴƴa. Tentini en non ko ndiyan ɗan saaƴi ɗo, ɓe pompa hurgooji ɗin ɗi fof majji moƴƴa, hara kulle iwata ñemete, e ko nantata e sifa ɗum ɗon e kulloy kulloy, hara iwata ka nder hurgooji, ara ka galleeji ŋata yimɓe ɓen. Hara kadi an ka, si tawi goɗɗo haton jini naatugol e hurgo, yo Allah teddin en, hara kulloy alaa nder ton waaway koye mum ŋatude, jonna mo honɗum poson, ma jonna mo nawnaare. Ko waɗi noon, si tawi hawri kulloy goo no wuuri ka nder hurgooji ton, tawa koye ɗon ko ton woni, ko koye ñaamata kon fof ko salte, ko ko moƴƴa. Si tawi hawri on tigi jon galle on, o addaali ko pompete, o pompi e hurgooji ɗin, fii yo ɗi laaɓu, haray kulloy buy hino waawi wuurde ton. Si goɗɗo naati ton, koye kulloy ɗon ŋata mo, si koye ŋatii mo, koye jonna mo nawnaare. Ɗum ɗon non haray kala jon galle hino haani toppitaade kala hurgo ngo tawata koye galle makko ɗe woni, o okkipo, o sooda ko wiyete kon seltops, o kippa ɗum ɗon, o pompa hurgooji ɗin ɗi fof majji, hara sonsoliiji ɗin iwata ton, ara ŋata yimɓe ɓen. Ko waɗi non ɗum ɗon nii nii, ka ɗan e ka ndiyan ɗan saaƴi ɗo, ko ɓurata sonjude jamaa on nawnaareeji ɗin ko pali on. Ko provokata pali on, ko salteyaagal wongal ngal e hurgooji ɗin. Salteyaagalji wonɗi ɗin e hurgooji ɗin, ko ɗum ɗon kereyata nawnaare pali. Ko waɗi non kulle wano ko iwata ton kon, wano sonsoli ko iwata ka hurgooji kon, ɗum ɗon si tawi pompaaka, laɓɓina, haray no waawi sonjude jamaa on. Ko tawata ɓeynguure nden, tawata ñande o goɗɗo no nawni, tawa paygoy koy no nawni soono o soono, ɗum ɗon haray jamaa on hino haani wakkilaade ɗum ɗon moƴƴa. No jeyaa e kadi no hurgooji ɗin dankorte, hurgo no haana dankoreede. Ko waɗi non lislaamu on alaa hay e huunde ko lislaamu on acci, maanaa wanaa yo julɗo wi'u o yewtata sifa ɗin piiji ɗon. Ɗi piiji ko yewtaaɗi winndaa e defte fii laaɓugol nokkuureeji, e ko nantata e sifa ɗum ɗon e laaɓugol ɓanndu on tigi ndun, e laaɓugol nokkuure ka on tigi wonata ɗon, haray naa ko wedditete. Ko waɗi non hino kereya nawnaareeji buy. Haray no jeyaa e mu'um kala marɗo hurgo, himo haani soodude ko wiyetee kon eau de javel, eau de javel, ko so wiyetee kon eau de javel, o waɗa ka hurgo ton, o hibba ka hurgo ton fii hurgo ngon tentinii en non hurgooji ko wiyetee kon douche interne. Ko wiyetee kon douche interne, hara hurgo ngon ko woni ko e nder galle, ko ka salon woni, ma hara hurgo ngon ko woni ka nder chambre, haray hino on tigi kanko julɗo on, himo haani soodude ko wiyetee kon eau de javel, o hibba ton. Ko wanno so soodi ɗum ɗon, o hibbi ton, barngol iwata nder ton, barngol waɗata nder ton fes. Hay e gooto heɓata barngol añiningol e nder hurgo ngon, si tawi hawri on tigi o hibbi ton ka hurgo ton ko wiyetee kon eau de javel. Haray ɗum ɗo no jeyaa e cellal ngal tawata bani Aadama on hino haani kippude. No jeyaa e cellal hurgooji ɗin ko tawata buy no jogii hurgooji, hara ko douche interne, hara no haani ɗi kippude. Haray douche interne kala jogiiɗo, maanaa hurgo douche interne, ma hurgooji ɗin fow, haray hurgo jano ngon e hurgo tosoko ngon goɗɗo wanaa, yo o yahu hurgo tosoko e nokkuure ka tawata ɗon ko hurgo honɗum, hurgo ka lootetee ɗon. Kala marɗo hurgo, haray mo mari ka lootetee, pilaasi ka lootetee, mo mari pilaasi hurgo jano. Haray pilaasi ka lootetee ɗon, maanaa nder hurgo ngon ka lootetee ɗon, haray ɗon ko yo on tigi waɗu salligagol tun e lootagol tun. Haray wanaa yo on tigi waɗu hurgo tosoko e nokkuure ka lootetee ɗon. Fii honɗum? Haray si on tigi waɗi ɗum ɗon, ko ɓuri heewude kon ɗin ɗon hurgooji ɗi seedataa e jogagol barngol añiningol. Barngol añiningol. Ɗum waɗi hurgooji nder douche interne ji ɗin ɗi fof majji ma douche uji ɗin ɗi fof. Hay si tawi ko yaasi, si tawi hurgo ngon no waɗanaa ka loote, hino waɗanaa hurgo njano, kala yahayɗo hurgo tosoko, yo Allah teddi en, kala yahayɗo hurgo tosoko, haray ka hurgo njano, pilaasi hurgo njano ngon ko ɗon on tigi o yahata. Pilaasi ka waɗa ka lootetee ɗon, ɗon ko lootagol tun, e salligagol tun, si tawi hawri on tigi o sooɗoto, ma o gosoto, ma ɗum on tigi o waɗay ɗum, hara ko o hibbay ndiyam wano soodagol ma ko nantata e sifa ɗum ɗon, haray ɗon ko pilaasi ka lootete ɗum tun. Ɗum ɗo hino jeyaa e duusuuji interne ji buyɗi, tawata jama on no sonji e majji. Tawa jama on no sonji e majji moƴƴa, tawa duusuuji interne ji goo goɗɗo waawataa ɗi naatude. Goɗɗo waawataa naatude ka douche interne ton. Fii honɗum? Haray buy e naatooɓe on ngon hurgo ɗon, ɓe takkitoto ka leydi. Maanaa hurgo to sookon on tigi takkitoo ka leydi. Maanaa so on tigi takkitike non ka leydi, hannde kadi hurgo to sookon ngon ngo ronka waawude laaɓude, ko ngo laɓɓine haa ngo ronka waawude laaɓude. Ko ɗum waɗi pilaasi hurgo njano ngon, pilaasi ka waɗa ɗon fii hurgo njano, ko ɗon kadi woni pilaasi hurgo to sookon ngon. Hay si tawi hawri goɗɗo ko boobo on tigi o lootanta, hara ko boobo on tigi o woni e lootande fii ko boobo woni e lootande fii hurgo njano, haray ko yo o joɗɗin on tigi ka poo njano, o lootanama ton ko watte kon fow, o waɗa ka poo njano, maanaa ka pilaasi hurgo njano, haray ko ɗum ɗon laɓɓinta. Ɗum ɗo ko wonɗen e yewtude ɗo, ko fii laaɓal. Neɗɗo on himo haani laaɓude, nokkuure makko nden hino haani laaɓude, conci makko ɗin hino haani laaɓude, ɗum ɗo ko fii laaɓal. Jooni non, si tawi hawri goɗɗo no jogii douche interne e nder suudu, tawa suudu ndun fop naatotaako, tawa chambre makko, nder chambre makko on naatotaako, haray ɗum ɗon ko ella moolanaaɗo. Si tawi on tigi o waɗi ɗii piiji ɗi yewtuɗen ɗo, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wallitoto mo fii no o heɓira laaɓal ka ɓanndu makko, o heɓira laaɓal kadi ka nokkuureeji makko. Ko ɗum waɗi wi'uɗen, kala douche, wanaa yo douche on seedu e ko wi'etee kon eau de javel, wibba ɗum ɗon nder ton moƴƴa, wanaa yo on tigi kadi yo weddito, ko yo pompu hurgooji ɗin fii wata ñemete e sonsoli e kulle e mukooji ko iwata ton ko wata ɗum ɗon ŋatu yimɓe ɓen, tawa egginay nawnaareeji itta ɗi e goɗɗo, naɓa e goɗɗo, ɗum ɗon no jeyaa e ko jonnata nawnaareeji ɗuuɗuɗi. Haray siiwee ɗum ɗon no jeyaa e laaɓal nde sonnaajo wonata laaɓuɗo mo tawata kadi on tigi o kippay ɓiɓɓe makko ɓen no ɓe laaɓira. Haray toppitagol ɓiɓɓe ɓen, ne'a ɓiɓɓe on tigi ɓen, hara on tigi o wakkiloto fii no ɓiɓɓe makko ɓen heɓira laaɓal ka ɓanndu maɓɓe, haray ɗum ɗo ko huunde ɓurnde moƴƴude. Kono haray ɗen yewta ɗon kadi ellaaji waɗayɗi ka fii dankagol boobooɓe ɓen. No woodi neeniraaɓe buy, si tawii hawrii hiɓe lootude boobo on, ɓe addanay mo taw ko o ñaamata kon, ɓe ñammina mo haa o haara. Si ɓe ñamminii boobo on haa o haari, ɓe ɓorta mo ɗon conci ɗin, ɓe loota mo direct. Ɓe loota mo direct. Haray ɗum ɗo no woodi e galleeji ɗi moƴƴa. E galleeji ɗi moƴƴa, neeniraaɓe buy, jogiiɓe ɓiɓɓe, jogiiɓe geɗalɓe, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, si tawii hawrii hiɓe faalaa ɓe lootude, ɓe addanay ɓe taw ɓe hoƴa ɓe, ɓe yarna ɓe haa ɓe haara, onsay ɗon ɓe loota boobo on. Haray ɗum ɗo ko dangereux moolanaaɗo, hay ammo ko baa on, hara ko ammo ko baa on, si a ñaamii, wanaa yo a looto direct. Kala ñaamuɗo, wanaa yo on tigi looto direct, ɗum ɗon moƴƴanaa cellal on tigi ngal. Moƴƴanaa cellal maa ngal, wondanaama e an moko baa hellifaaɗo on, wondanaama e cellal yo a ñaamu haa haara naata ka hurgo lootagol direct. Jooni non ko tawata kon ko tawata ɗon moƴƴanaama an oo neɗɗo hellifaaɗo mo tawata e duuɓi maa ɗin no toowi, anndu ɗum ɗon no woni dangereux e boobo on ɓuri ko woni dangereux kon e maa. Ɗum ɗon no woni dangereux e boobo on, cellal boobo maa on, ya'a hoƴu mo haa o haara tun, adda ndiyan, lootaa mo. Ɗum ɗon, e buy ko innata kon jooni boobo yari, hunduko makko kon waɗi paabu seeɗa, ma waɗi ko yaretee kon seeɗa, ma conci makko ɗin, ma ɓanndu makko ndun, ɓe adda ndiyan, ɓe hibba mo, ɓe loota mo. Haray ɗum ɗo hino jeyaa e dangereux molnaaɗo, ko waɗi non ɗum ɗo moƴƴanaa cellal boobo on. Boobo on, si tawii hawrii a lootay mo, yo taw hara, si tawii hawrii ko yo ñaamu, accaa taw o ñaama wona 1 heure de temps, wona leer fow, ɓaawo o ñaamude, onsay non lootaa mo. Hay an kadi bani Aadama, an kadi neene makko, yumma makko, ma baaba en makko, si tawii hawrii on tigi o hatonjini e lootagol, himo haani so o ñaami, o wona 1 heure de temps, ma 40 minutes, hara ñaametee on seedii e lakkere ɓanndu ndun, hara seedii e ɓanndu ndun seeɗa, ndu ñaametee on sansi, ko wanno si on tigi o ñaami no o ñaamiri, haray ɓanndu makko ndun fow no hatonjini e ƴettugol ñaametee on. Ɗum ɗon non haray no jeyaa e ko tawata e neeniraaɓe ɓen hino haani kippude dankoragol boobooɓe ɓen, e ronkugol ɓe lootugol ɓaawo nde ɓe ñaami direct. Haray ɗum ɗon kadi moƴƴanaa hay moko baa, Ñande noon goɗɗo waɗi ɗum o essayi wo, kanko tigi o anday ɗum ɗon moƴƴa. Sa ñaami ha a haari a naati tun ka hurgo lootagol, an tigi a taway ɗum ɗon moƴƴanama, moƴƴana cellal ma ngal. Ɗum ɗon hino jeeya e hunde mawnde nde tawata sonnaɓe buy hino waɗude, ɓe tawata ɓe anda, ko ɓay ɓe anda ko ɗum waɗi si tawi hawri hiɓe waɗude. Hino jeeya e ellaji ko tawata neniraɓe go hino wadde ka dankagol boboɓe ɓen hara ɓe anda kamɓe neniraɓe ɓen. Wujugol bobo on parfum, ma parfugol bobo on. Ko bobo on sa waɗi mo parfum, parfum ji wonduɗe e gaz, tentini en noon parfum ji wonduɗe e gaz. Sa waɗanimo ɗum ɗon ha o loppi ke parfum, o heɓata no fofira. Kanko fo o bobo on heɓata no fofira moƴƴa. Ko ɗum waɗi an nenirawo on a haana ƴettude parfum, wuja bobo on, ma ɗum e ƴetta parfum parfamo, ha tawata kanko bobo on o heɓata fofugol fofangu laaɓungu. Haray ɗum ɗo no ara e boboɓe buy, boboɓe ɓen honno ɓe waɗata, si tawi hawri ɓe waɗama parfum ɓe iila. Si ɓe iili, yumma maɓɓe sikka wonde manna koko bobo iilata kon, tawata ko parfum o respiration bobo on ko fofata kon, hara ko ɗum ɗon woni e kalade. Hara ko ɗum ɗon woni e bobo on ala heɓude no o fofira moƴƴa, ko ɗum ɗon wonata sababu bobo on heɓa durma, nawnare durma. Jonno si bobo heɓi durma no woni dangereux moƴƴa, no wawi warde bobo on. No wawi warde bobo on si tawi hawri o nawni nawnare durma. Joni noon on nawnare durma ɗon si bobo on heɓi ɗum ɗon, eɗen andi si ko makko ba no wawi fofude, fofirde hunduko kon, kono wano bobo no sattana mo fofirgol hunduko kon ma ko nanta tawi sifa ɗum ɗon, ko ɗum waɗi neniraɓe buyi haray hiɓe waɗa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen parfum ji ma ko nanta tawi sifa ɗum ɗon, tawata ɓe anda, tawa bobo on no lorri, tawa kamɓe neniraɓe ɓen ɓe anda. Ko ɗum waɗi wana ya waɗu bobo ma on parfum ma ɗum lotiramo sabunde wondude e parfum urunde ha feƴƴiti. Ko wannon ɗum ɗon haɗay mo kanko bobo on o heɓude fofangu laaɓungu. Siwe ɗum ɗon, goɗɗo dankotoɗo bobo, tentinen non bobo hara no jibina kesum, hara jama on fo no welti. Arɗo ƴettugol bobo on fop hino welti, haray ko ɓuri e hewude kon, e ƴettoɓe bobo on ɓe, e yumma makko sino ƴettude mo, e poncay mo ka gite, a yonnoto mo. Yonnagol mo ndaarugol bobo on, inna o bobo ɗo no laba, e bobo on no laba, tabarakallah, machallah, yo Allah barke o bobo ɗo, bobo on no laba, haray ɗum ɗo kadi ko ella molana ɗo. Fi honɗum, amma ko ba on sa torsi torso on ka gite ma, amma ko ba on, a taway a wawata darnude torso on ka gite ma. Jon non wano o bobo ɗo, o wata wullude, o wata wullude ko bobo mo tawata o wawata wowlude, o wata wullude, haray si a torsimo ka gite, sa torsimo kanko bobo on ka gite, haray a tampinimo kanko bobo on, hara a andani. Jon non, si ɗa faala andude an nenirawo on, o torsu mo torsuɗa ka gite bobo on ɗo, no tampini bobo on, ka tampinamo, ƴettu torso on, annene bobo on tigi torsamo ka gite ma. Sa torsimo ka gite ma, an tigi a taway a wawata darnude torso on ka gite ma. Ko ɗum waɗi, si tawi hawri nenirawo, hino dankade bobo mum, bobo penu, wana yo on tigi darnu torso on e gite bobo on ko ɓuri e fanɗude. Ko waɗi non ɗum ɗon, e jeyi, e ɗum ɗon waɗay ha bobo on o heɓa ella ka gite makko, tawata ko nenirawo on waɗi ɗum ɗon, kano tawa nenirawo on o andali ko o waɗi kon. O andali kon ko waɗi ɗon ko ella. Haray si wiye ɗum ɗon, ɗi piiji ɗo kon ɗe yewtude toujours koko yowndiri e laaɓal ma ko nantata e sifa ɗum ɗon ko tawata, e goɗɗo hino wawi heɓude ella hoy e nder, e laaɓal ngal ma ko nantata e sifa ɗum ɗon, ko tawata o wattanayi la e mu'um. Si wiye ɗum ɗon, no jeeya e laaɓal ɓurgal moƴƴude sonnaajo, yo o wonu neɗɗo beteejo, laaɓuɗo, laɓɓinayɗo nokkure ka o woni ɗon. Laɓɓinayɗo nokkure ka o woni ɗon, wana sonnaajo mo tawata lootata suudu, laɓɓinta suudu mum ɗum, laɓɓinta chambre mum on. Haray sonnaajo be kadi no waani heɓude parfum ko parfira suudu makko ndum, o moƴƴintinira suudu makko ndum, hara suudu makko ndum toujours no uuri, o ɗaɓɓa cuuraayi, o waɗa ka suudu ton, o ɗaɓɓa ko uuri, o waɗa ka suudu ton. Haray ɗum ɗon hino jeeya e ko ɓuri moƴƴude e sonnaajo, ko tawata kon sonnaajo hino waawi kippude ka suudu mu'um, e fii yo on tigi yo o heɓu laaɓal kanko sonnaajo on, o laɓɓina suudu makko ndun, o laɓɓina nokkuureeji ka o woni ton fuu. Haray non si wiye ɗum ɗo, haray Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no yamiri, ka Alqur'an, yo Nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam no yamiri en, en fow, gooto fow gooto, si tawi hawri ko o julɗo, yo on tigi yo kippu fi laaɓal makko ngal, o kippa fi laaɓal nokkuure makko ka o woni ɗon, o kippa laaɓal galle makko ɗe o woni e mum ɗen, o kippa laaɓal nokkuureeji ka juulirdaaji ka juulete ton, juulirdaaji ɗin fow haray no haana kippeede, ƴette yimɓe lootayɓe hurgooji ɗin, kippa hurgooji ɗin. Fii honɗum? No woodi juulirdaaji goo e nokkeeli goo, hara hurgooji ɗin ƴettaaka yimɓe lootayɓe ɗi, waɗa ɗi eau de javel, laɓɓina ɗi moƴƴa, ɗi tawata julɗo kala ka o iwri, himo waawi hewtude ka hurgo, o ƴetta salligi tawa o ɓittaaki. Ɗum ɗon non haray nokkuureeji ka fottete ton, nokkuureeji kala ka fottete, tawa ɗin nokkuureeji ɗon no mari hurgooji, haray ɓen yimɓe wonɓe responsable nokkuureeji fotteteeɗi, tawata ɗin no mari hurgooji, tawata kala julɗo hatonjinay, heɓay haaju e yahugol e ɗin hurgooji, haray hino haani ka ɗaɓɓe yimɓe spécial laɓɓinayɓe ɗin ɗon hurgooji, loota ɗi haa ɗi laaɓa, e waɗa hibba e majji eau de javel, hara si tawi hawri goɗɗo iwi nokku goo ari nawnaare raaɓataa mo, iwnde ka nder hurgo ton, hara si tawi kadi kanko julɗo on o ari o waaway naatude ka hurgo, o yalta tawa o sonjaaki, tawa o heɓaali ɓitteende ka wonkii makko ko tawata kon hino tampina mo, ko tawata waawa en no ronkina mo naatugol ka hurgo ton, ko tawata kon ɗum ɗon hino no julɗo fof julɗo waawata yondinaade mum. Ko ɗum waɗi kala julɗo hino haani kippude nokkuureeji ka o woni ɗon e nokkuureeji fottirteeji ɗi jamaa on fof fottata e mum ɗin, on tigi o kippa laaɓal makko ngal. Haray si iwi e ɗum ɗon, enen julɓe ɓen fow, kala julɗo hino jeyaa e ko ɓuri e moƴƴude golle ko on tigi o gollata kon, laɓɓingol anniyeeji makko ɗi o anniyotoo ɗin. Julɗo on, o laɓɓina anniyeeji makko ɗi o anniyotoo ɗin. Fii honɗum? Haray no jeyaa e ko boni e bonnude golleeji yimɓe ɗuuɗude anniyeeji bonɗi ɗin. Anniyeeji ɗin. Haray Nelaaɗo men Muhammadin sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Haray golleeji ɗin ko jaɓirtee taw ka diina, ko sabu moƴƴugol anniye on. An julɗo on, hiɗa haani moƴƴinde anniye e golle kala ɗe gollataa, moƴƴinaa anniye maa on e ɗen ɗon golle, hara fii yo a moƴƴi, fii yo ɗen ɗon golle yo ɗe moƴƴire. Haray non, an julɗo on hiɗa yamiraa kadi tabintingol moƴƴugol anniye on. Haray no woodi julɓe buy, si ɓe fuɗɗike gollal, saa'i ka ɓe fuɗɗi gollal ngal ɗon, ɓe laɓɓina anniye on. Kono si yehii haa juutoyi, anniye on bona, golleeji maɓɓe ɗin fow ɗi bona sabu bonugol anniye on. Ko fii on waɗi si ɗen yewtude fii laaɓugol anniye, golleeji bonɗi buy ɗi julɓe buy woni e gollude ko sabu ronkugol laaɓugol anniye on. Haray non, si tawi hawri goɗɗo o laɓɓinay anniye goo goo, taw ko yo laɓɓin anniye golle ɗe o woni e gollirde ɗen, o ndaara si tawi hawri ko golle diina, o gollira ɗe sabu yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala jaɓan mo, o laɓɓinana Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala honɗum? Golle ɗe on tigi woni e gollude ɗen, o laɓɓinana ɗe Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, o laɓɓina anniye makko on fii gollal ngol Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Hara yiingo alaa ton, nani nani alaa ton, wo on tigi o golliraali golleeji makko ɗin fii yo yi'e, fii yo nane, maa fii yo wowle. Kono haray woɓɓe go'o gollayɓe goo golleeji goo, haray ko ɓuri e heewude e gollayɓe golleeji goo, ɓe jilloray to yiingo, maa ɓe jillora ton nani nani, maa ɓe jillora ton ko tawata golleeji maɓɓe ɗin, ɓe jillora ton piiji goo, ɗi tawata ɗin piiji ɗon, si ɓe jillii ɗi ton, haray anniye maɓɓe ɗin, golleeji maɓɓe ɗin fow boni. Haray non, gooto fow gooto, ko yo o laɓɓin anniye makko on, golleeji makko ɗi o woni e gollude ɗin ɗi fow. Si tawii ko golleeji diina, o gollira ɗi fii yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala jaɓan mo. Si tawii ko goɗɗo wonɗo e gollidude hakkunde makko kanko e yimɓe ɓen, hara ko patronjo no woodi ƴettuɗo goɗɗo golle, maa ɗum laamu ngun hino ƴetti goɗɗo golle. Hara on tigi ko fonctionnaire jo, hara laamu ngun no ƴetti mo golle, yo o gollu golle ɗe o halfinaa ɗen haa moƴƴa. O gollira ɗe laaɓal ɓernde e moƴƴugol. Fii honɗum? Haray si tawii goɗɗo no ƴetta golle yo gollu, hara himo waɗanaa njoddi, ndin joddi ɗon ko ndin ɗon o yoɓete, haray no harmani mo ƴettugol njoddi ndin ronka gollugol golle ɗen. Ƴettugol njoddi ndi o jonnetee ndi haa gayna, o ronka gollugol golle ɗe o halfinaa ɗen. Ɗum ɗo noon ko honto problème o wonata? Ko laaɓugol anniya on. Si tawi ɓernde nden nde moƴƴi, ɓernde nden nde laaɓi, haray neɗɗo on kala ko o haldidaa, o gollay no o haldidiraa non. Haray wanaa yo goɗɗo wi'u, fii ɗum ɗo, si o golli ɗum ɗo, patron on anndataa, maa hara ko goɗɗo gollayɗo ka gouvernement, haray mo anndi ko si o yahaali golle maa si o gollaali fow, gooto anndataa. Hara non himo ƴettude njoddi, himo yoɓeede, kono o alaa gollude golle makko ɗe woni e gollude ɗen. Haray ɗum ɗo ko ella moolanaaɗo, ko tawata ko problème ɓernde nden. Haray non kala jonnaaɗo golle, mo tawata himo haldida e golle, woni ko patronjo, woni ko mo o haldidi, woni ko karamokoojo makko, woni ko mo o haldidi wo, yo on tigi yo o eto o golla golle ɗen, si o ƴetta njoddi makko ndi o haani ƴettude ndin. Si wonaa ɗum, si a ƴettii njoddi, golle ɗe haldideɗaa, a ronkiiɗe gollude, haray ya anndu a ñaamii jawdi ndi daganaaki ma. Ko waɗi non, haray laaɓugol ɓernde ngol, ko ɗum ɗon puusata on tigi haa tawata golle makko ɗe o halfinaa wo, o gollay golle ɗen no ɗe haanira gollireede non. Haray non, eɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala okku en laaɓugol golle ɗe wonɗen e gollude ɗen. Eɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala okku en laɓɓingol golleeji ɗi golleten ɗin. Haray no jeyaa e laɓɓingol golleeji ko goɗɗo gollata kon, laɓɓingol golle taw ko yaa anndu ko nafoore honɗum marɗaa si a gollii ɗee ɗoo golle. Ko nafoore honɗum marɗaa si a gollii ɗee ɗoo golle. Haray neɗɗo golloowo golle, hara o anndaa nafoore majje on, haray on ɗon taw ko neɗɗo taw perduɗo. Haray neɗɗo on taw ko neɗɗo faljuɗo. Kala golle ɗe gollataa hiɗa haani anndude nafoore majje on. Ko fii honɗum? Ko fii honɗum wo faalaɗen sappaade ɗoo? Ko wonde man na neeniraaɓe dankotooɓe boobooɓe ɓen, haray hiɓe haani anndude, annditude nafoore ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɗum ɗon fof ko e laaɓugol ɓernde nden, moƴƴugol ɓernde nden jeyaa. Fii honɗum? Neeniraaɓe goo ka dankagol ɓiɓɓe ɓen, hiɓe piya ɓiɓɓe maɓɓe, maa ɗum ɓe piya ɓiɗɗo on, ɓe lorra mo, ɓe sonja ɓiɗɗo maɓɓe on, kono hara ɓe anndaa, ɓe miijitaaki oo ɓiɗɗo maɓɓe ɗoo, ko oo ɓiɗɗo maɓɓe ɗoo wonanta ɓe janngo wallitotooɗo ɓe, ko oo ɓiɗɗo maɓɓe ɗoo janngo addanta ɓe nafoore, ko oo ɓiɗɗo maɓɓe ɗoo janngo wallitotoo ɓe golleeji maɓɓe ko arata kon janngo, ko oo ɓiɗɗo maɓɓe ɗoo tammbitotoo ɓe. Ko ɗum waɗi neɗɗo on laaɓugol ɓernde makko nden, o anniyoo e ɓernde makko nden tammbitagol ɓiɓɓe makko ɓen dankooɓe, haray himo ɗaɓɓi e dankagol ɓe ngol baraaji ɗin ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, haray ko oo ɗoo woni moƴƴuɗo ɓernde, laɓɓinɗo ɓernde mum nden ka dankagol ɓiɓɓe mum ɓen. Fii honɗum? Ɓee ɓiɓɓe ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala fawumaa an neeniraawo yo a danko ɓiɓɓe ɓen. Ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala waɗan ma sowagol, e waɗan ma dañugol, waɗan ma dankagol, ɗum ɗo fof no yewta ka Qur'an. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. E ko nantata e sifa ɗum ɗo fof, ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi, "والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين." Ɗiɗo piiji fof ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yamir ma dankagol o boobo ɗo. O boobo ɗo noon, sa dankorii mo sabu yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala okkore moƴƴere nden, yo Allah okkore baraaji ɗin, yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yaafana ma bakkatuuji ma ɗin. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yaafanto ma bakkatuuji ma ɗin, tawa kala o boobo ɗo ko o haɗu ma ɗoyngol. Kala o boobo ɗo ko tuunini conci ma ɗin, ma o tuunini nokkuure lootanɗaa mo. Kala o boobo ɗo ko gollanɗaa mo kon fop, tawa ɗum ɗon a hewtay ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, tawa Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no maran ma baraaji ɗin. Kono si tawii an neeniraawo on, kala ko boobo on bonni a piyii mo, haray a maraa baraaji ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala dey. Ko waɗi noon no woodi neeniraaɓe goo ñaaɗuɓe e hoore ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ñaaɗuɓe, piyooɓe ɓiɓɓe ɓen. Ɓiɗɗo maa o anndaa taw piiji tere makko ɗen no tageede, ka woni paykun ɗon tere makko ɗen no tageede. Haray ko maa waɗa doy, waɗa doy an e ɓiɓɓe maa ɓen, hara a lettaali ɓe letteeji, wurnaaɓe ngurndan ɓittuɗan, wurnaaɓe ngurndan sonjiɗan, hara kala ko ɓe bonnu maa a piyay, kala ko ɓe bonnu maa a yennay, no woodi neniraaɓe goo e galleeji goo, tawa kala ko ɓiɗɗo maɓɓe o yenni, e kala ko ɓiɗɗo maɓɓe o bonni, gootel e piiji ɗiɗi ɓe waɗay ɗum ɗon. Ɓe piyay ɓiɗɗo maɓɓe on, maa ɗum ɓe yennay mo. Piggal maa hoyre. Haray o neniraawo ɗo, o mara baraaji ko woni e newde o ɓiɗɗo makko ɗo kon. Ko woni non himo ƴettude njoddi ndin. Si tawi ɓiɗɗo makko on bonni mo, himo piyude. Haray on to baraaji ɗi woni. Si ɓiɗɗo makko bo on bonni mo, himo yennude ɓiɗɗo makko on. Kon to baraaji ɗi woni. Muñal ala. Si tawi on tigi o muññaaki, kanko neniraawo wonɗo e dankaade ɓiɓɓe ɓen, o muññaaki ɓe, o heɓata baraaji ɗin. Ko so muññike ɓe, kamɓe ɓiɓɓe ɓen, o wurtii ɓe. Accee wata on bonnu ɗum ɗo, bonnugol ɗum ɗo moƴƴa, wata on fusan en termus on, wata on bonnan en piiji ko gollitirten kon, on tigi o muññoo ɓiɓɓe makko ɓen. Ko ɓe woni e bonnude, kono ko boboɓe namarɓe hakkil dey, hara on tigi pay kun janɗi, kun andi ɗum ɗo, kun sendindiri ko bonnete, ko bonnataake, on tigi si o tewike o bonni, himo haana yagginireede, kono yagginde fanɗunde. Naa yo on tigi yo bonnu huunde fanɗunde, maa ɗum tawa kala ko bonni ko yo piye. Ko waɗi noon toujours si tawi hawri on tigi o pay kun duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5, ɗum ɗo naa ya piyu, pay kun hitaande. On ɗo pay kun ko ya wurtan kun, pottina kala ko o bonnata. Haray no jeyaa e mu'un, sonnaajo kadi jombaaɗo maa gorko jombuɗo, tampere ko o tampata kon fii ɓeyngu makko, maa tampere ko sonnaajo on tampata fii moodi makko kon, ndee ɗo tampere kadi laɓɓingol anniye on, laɓɓingol ɓernde on tigi nden. Ɗii tampereeji ɗi o woni e tampude ɗo, fii yo ɗii tampereeji ɗo wonan mo baraaji ɗin ka Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala. Laɓɓina ɓernde nden, puisque si ɓernde nden laaɓaali, no woodi sonnaaɓe buy jombaaɓe, hara hiɓe ɓitti, hiɓe sonji, hiɓe tampi, kono ɓe mara baraaji few. Kon ko ɓe sonji ɗon fof, kon ko ɓe tampi ɗon fof, kon ko ɓe maapi ɗon fof, ɓe mara baraaji. Fii honɗum? Fii ɓe alaa e muññoraade ko ɓe woni e tampude kon sabu Allah. Ɓe alaa e ɗaɓɓude baraaji ɗin ka Allah. Kon ko moodi maɓɓe woni ɓe tampinde, kamɓe kadi hiɓe yottaade. Kala sonnaajo tawayɗo si moodi makko tampinii mo, kanko kadi o yottoto ko o waawi yottorde moodi makko kon, haray o mara baraaji ɗin ka Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala. Haray o mara baraaji ɗin ka Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala. Haray hino e waɗɗi ma an sonnaajo on, hella moodi ma, no waɗɗi ma muññagol sonjaaji moodi ma ɗin, e tampereeji ɗi moodi ma wonma e tampinde, e tampereeji ko moodi ma wonma e sonjude, ko muññora ɗum ɗon, sabu Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, sabu yo Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala yoɓe baraaji ɗin. Jooni noon, si an sonnaajo on a laɓɓinaali anniye ma on, a laɓɓinaali anniye ma on, tampere ko moodi ma tampinay ma kon fii a heɓu baraaji ɗin ka Allah, laɓɓinɗaa ɓernde ma nde fii yo a heɓu baraaji ɗin ka Allah, haray golle ma ɗen ɗe fof ɗe wona e bonɗe. Ko honɗum waɗi ɗum ɗo? Cuuɗi buy hannde sonnaaɓe no ton, ko ɓe innata moodi maɓɓe, gogo ɓe fuɗɗoto taw ɓe inna moodi maɓɓe ko anndi ko haaju mum on tun. Ko ɓe inna moodi maɓɓe ko anndi ko haaju mum on tun. Kala sonnaajo wi'ayɗo ɗum, yo anndu o selii laawol ngol. Moodi maa ko jombir ma, ko haaju o jombir ma. Wona o ronkata anndude ɗon haaju ko o jombir ma kon. An kadi non, an sonnaajo on, si a anndi on haaju ɗon ko o jombir ma kon, wona ya felir ɗum ɗon gorko on, ma yoytiraamo ɗum ɗon, ma feliraamo ɗum ɗon, ma ko nantata e sifa ɗum ɗon. An sonnaajo on, tampere ko wonɗaa e tampude, ko moodi ma wonma e tampinde kon, ma ko moodi ma wonma e sonjude kon, ko yo a laɓɓin ɓernde ma nden, ɗaɓɓa baraaji ɗin ka Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala. Sa waɗi ɗum ɗon, Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala yoɓete baraaji ɗin. Wo Allah kadi Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala yoɓa baraaji gorko on muññiiɗo ɓeyngu mum, muññi ɓiɓɓe mum ɓen. En tori Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala yo Allah moƴƴinan en diina men kan, yo Allah yaafano en bakkatuuji men ɗin, yo Allah naadu en aljanna. En tori Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala ɓe wonanɓe en ka radio ɗo, ka radio ɗo, en tori Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, yo Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e jonde. Haray noon, ko musiɗɗo mon on, Abdullahi Diallo Labe Garambe Basaya en. Haray ko min arno ka radio ɗo fii wallindirgol e me'en, fii no diina men kan e aduna men on moƴƴira, fii no ngurdam men ɗam moƴƴira. Haray mi salmini on kala ka wonɗon. En torike Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓan en hikkanɓe niiɓe e yeeso, ɓe formani en ɗum ɗo, ɓe newinani en no yewtiren ka radiyooji, no waajoren. Yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apprendre, comprendre et se détendre, c'est sur Familia FM, la 105.3. Familia FM Fouta. Trop de bruit, silence, on informe. Familia FM, la plus civilisée des médias sur la 105.3. Trop de bruit, silence, on informe. Familia FM, ɓen haale fof. No, ɗum ɗon fof mi wawlani. Ko ɗum mi tawi, ko ɗum mi jonnanno on a tan. Fii on faamu quoi. Jooni, ɗum noon ko ka fuɗɗagol émission o. Eyo. Mi anndinayno, mais échappé lam, mi yejjiti quoi. Jooni prochainement. Tañini vendredi je ɗen, kono ɓe jonni ka. Vendredi je ɗen ko min ɓe jonni, kono no marɗo juulirde ka mi waajoto ado juma on. Ka Fulawa. Miɗo faala on lanndaade. Hiɗe waawi sottude waɗa ko 14 heures, waɗɗe waɗen 15 heures. Une passion, mais plutôt une profession. Familia FM, la plus libre des médias à la Parce que 14 heures on hay enen tigi sonjay en seeɗa. Yonno, parce que onon tigi o yii ɗo, mi ar e retard. Ɓay salmina tun ɗo mi fokkiti. Donc Non, non, ɗo no hikkodiri e julde. Jooni noon si tawi ka Fulawa to mi juuli, waawayta ɗum annani. Arsoyta. Jooni mi faala. Ɗo. Waɗen 15 heures. Ɗon 15 heures on no woni munasibi jiddan. Jooni ɗo ko ni warete. En sikki ko ceerno majjo.